Teskaama ɗiɗo sahaaji, ɗe kitaale haa ñallungal hannde ɗo njaaraten. Cogguuji damuwaaji koko ɓeydi heewde e nder leydi Senegaal, ɗe ɓeydo tiiɗde. Kala ngal memɗa, a picca junngo. Sabaabu mum ene weeɓi faamde. Gogo durngol. Ɗiɗi ɗiɗi ngaynaaka nder galleeji. Durngol ngol ɓeydiima sattude, nde wonnoo ndunnguuji ɗi ɓeydiima sattude. Ɓeydiima sattude, ndunnguuji ɗi ɓeydiima sattude, sabu ndunnguuji ɗi jibini ko calɗi ɗiɗi. Salndu adandu ndu, huɗo ko natti heewde no feewi, sabu durngol ngol waawa duumaade e njuuteendi ceeɗu, walla ni hay so no ko feccere ceeɗu, natti wonde. Ko so ndunngu silti tan, waɗi lewru lebbi ɗiɗi, durngol gasi, hankadi yimɓe ɓe puɗɗiima eggude, ina njaha. Durngol satti. Te hay eggugol ngol, eɓe njiiloyo durngol, hankadi ɓe mbattata ko faggitaade ko ɓe nguurni jawdi maɓɓe. Faggitaade ko geɗe mbaylaandi ummoriinde e leydi laamu. Ndin mbaylaandi noon, alay sago feewnata ko wayno rakkal en, biƴƴe en, ɗum fof yeeyta ɗum aynaaɓe, aynaaɓe coodat ɗum. Ndeke so a soodii, aɗa rokka jawdi, wiyee jaɓnde, ɗum ne ko coodata ɗum coggu tiiɗngu, e oon tuma so tawii ɗum heedii, nganndanɗaa hoore maaɗa, so tawii aɗa yeeytoya, satta. Nde wonnoo ndiyam kadi ene satti, ndiyam satti,